En puɗɗoriima innde Geno toowɗo mo lesɗaani. Geno jom yurmeende huftidinde, haydara nde ɗaccaani. Geno jom yurmeende heeriinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓeen. Geno biiɗo ene deftere mum teddunde, wiyaande Qur'aanil Kariim, e simoore inniraande rewɓe. Geno wii, ndewee kam, woto ndenndidinee kam e haydara goɗɗum. Jinnaaɓe mon ɗooftoɗee, ɗigganeeɓe, woto ngaaƴoɗeeɓe. Ɓeen ɓattiiɓe on, toppitoɗee alyatimeeɓe kam e miskineeɓe. Koddiiɗo ɓattiiɗo, koddiiɗo bannge ñaamo e koddiiɗo banngeeji kala moƴƴin moƴƴina. O ɗanniiɗo ene ɗanni e laawol peewal, tinno jaɓɓo mo, teddinaa mo moƴƴina. E ɓeen yanɓe e juuɗe mon, ɓe kalfuɗon, moƴƴinon kala. Nganndon Geno yiɗaa oon basotooɗo mawnikintooɗo e dow ɓeeɗo kala. Gooŋɗi Geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni, mo meeɗaa mawnikinaade, mo meeɗaa wasaade e dow Bilaal hay qaɗɗo. Yo Geno jaɓanen juulɗeele men faade annabi men mo jami kise ngoni. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni woodeede men o duniya. Kala neɗɗo ene foti duwanaade jinnaaɓe mum, nde tawnoo ko kamɓe saabii garaangal ma e o duniya. Neɗɗo sabobinat, Allah hoddirat, ɓe cabobini garaangal ma, Geno hoddiri ngara, ɗum woni ngarɗa, woto yejjit ɓe hay sahaa gooto. En nduwaniima annduɓe men tuma nde peri laabi, haa hannde ngarɗen, eɗen ndewe ɗi laabi en tampaani. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala. Jam mbaalɗon, musidɓe tedduɓe. En nduwaniima sankiiɓe ɓe, en nduwaniima sankoraaɓe ɓe, en nduwaniima ɓe cellaani ɓe, en nduwaniima ŋakkaaɓe nguura ɓe, en nduwaniima dummbaaɓe ndummbiraa ŋañŋañalde ɓe, nde Geno dummbita ɓe, watta ɓe e laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, en mbii kala alarba eɗen ngara e galleeji he, eɗen kaala dewle ɗe, nde tawnoo ko keewɗen wiide ko, so tawii nguurndam men kala ko kilo, so tawii nguurndam men kala ko kilo, dewgal nawii feccere kilo. Dewgal nawii feccere kilo, nde tawnoo haye tindi men e daari men, loowɗeele men kala yowitii koye dewgal. Kala nde nanɗaa ŋunu ŋunu e ŋuttu ŋuttu, ko ɓuri heen heewde koye dewgal. Ɗum waɗi noon, Geno toowɗo mo lesɗaani farli e men dewgal, walla ni mbiyen annabi mo jami kise ngoni sunnini e men dewgal. Allah subhanahu wa ta'ala jippinani en pop e Qur'anil Karim, mbele mbaawen feewde ɓesnen, mbele mbaawen feewde nguuren, mbele mbaawen feewde moƴƴen, fof de yaltata koye dewgal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, en njaari Sokhna Mariam Tijani Ba, alarba ɓennuɗo henno, waare dewle. O yaññiima heen no feewi haa teenti ko faati e muñal. Nde tawnoo ko muñal woni kala. Nelaaɓe Geno ɓe pop ko waasɓe ngonno. Haa heddi e nelaaɗo biyeteeɗo Suleyman, on ko galo, kono haye ngalu makko he omo jogino hen muñal. Allah subhanahu wa ta'ala suɓoto ko wasɓe nela ɗumen, o rutto o wiya ɓe muñe, Allah mon o de wondi koye muñɓe. Kono kala nde nanɗa muñ, andu jomum ko mayɗo. Nde tawno saha mo gonɗen, eɗen jogii worɓe ɓe muñontako, eɗen jogii rewɓe ɓe muñontako. Nde tawno moni kala ene jogii ko waɗe ɓernde mum, moni kala ne jogii ko waɗe haqqille mum. Taw ngurdam galle ñawirtake haqqille gooto, ngurdam galle jaggirtake haqqille gooto. Moni kala so jaggiri goɗɗo o hakkille mum tan, ene gasa joni joni enen kala potten, peewen, mbasen jaggirde moni kala ko golli e ko waɗi, ngudditen ñiŋooje, kame pelooje, kame ñohooje, eɗen ɓiiñamo, eɗen ɓarɓitamo, ɗum ko ɓeydude caɗeele e koye meɗen. Yontere ɓenunde en keɓiɗo hen ɓatakuji tati. Ɓatakuji tati ɗi noon, onon hettotoɓe jewte ɗe kala, eɗen jiɗi naaton hen, ndippon hen no moƴƴi, sabu jawmin ne keɗi, ko ɗum wallata en. En coomtata inde hay gooto, kono on e gorko mum aɓe nganndi ko ɓe nguuri ko. Oɗo henna bandiraɗo debbo, wo resindiri e oɗo henna gorko, kono nde o ari nde, omo ardi e ɓinngel dewel. O saha noon, caɗeele mawɗe ɗe o jogii, gorko o ene watti hakkille mum no feewi e ngel ɓinngel dewel. Haa ngannduɗaa laabi jonɗi, omo betta gorko o ene ɗeɓa yande e ngel cukalel. Teeni alaa pop ɗo waawi nawde ngel, alaa foket ɗo waawi waɗde ngel, nde tawno cukalel ngel koye juuɗe makko njibina, koye juuɗe makko mawni, haa yettiiɗo, yettiiɗo, suka debbo ɓooyi haalande mo ɗum. Waɗi saha gooto noon, wo noddi gorko, wo haalani ɗum, on wi mo ka nattuɗo hoolaade mi, ɓe tikkondiri balɗe, ɓe mbelditi, kono mo jogii ngol kulol manngol no feewi, sabu hannde o gorko o haqqille mum ene ngel cukalel. Ene ñaaga noon nde banndiraaɓe ndippata, sabu eɗen nganndi hannde o ko wiyetee viol e nder galleeji ne wayno leydi. Heewi hannde sukaaɓe rewɓe wonɓe e nder galleeji, ene ngondi e worɓe e nder galleeji he, taw ngannda e kala sahaa sukaaɓe ene mbaɗe ko wiyetee menace, ɓe mbaɗe viol. Ɗum waɗi hannde aɗa resa suka debbo, mbaasa tawrude mo, cikka ko piƴƴo, taw ko janaaɗo. Aɗa yiya hannde suka debbo baɗɗo traumatisé, ko kulɓinaaɗo, ko hoore nde koko wahliti. Omo yaha, omo moosa, omo ñaanti, kono o siwlisaani, o feewaani. Ɓerɗe keewɗe won ko mofti e nder galleeji he, yimɓe ɓe kaalata. So ɗon teski won lowɗeele keewɗe ndewi ɗo henna. Heewi ɗanniiɓe ɗacci suddi mumen, kono kay won ko welaani haalde. Hay miñiraaɓe men walla mawniraaɓe men, heen sahaaji yoga heen ene mbaɗa ɗum menace. Ɗum noon ene moƴƴi yimɓe ɓe njaanño e ɗen toɓɓe, njeewta heen. Ngannden kala guurɗo mbelɗam, won guurɗo mettam, kala ka sikkaani ne waɗa. Anndu ko ɓuri ɗum bonde waɗi, nde tawno e jamaanu Annabi sallallahu alayhi wa sallam, won waaji gooto rewno e debbo, haa debbo o maayi, yimɓe looti debbo, njuuli ɗum, kasni ɗum, ngubbi ɗum. Nde yimɓe kala njehi, o wari o ubbiti on debbo ngam yidde wondude e mum. Jarabi moƴƴaani, nde tawno ko ɗum rafi, wonata koye hoore, ɗum woni ko wiyetee rafi, neɗɗo jagga ndewaagu pop, waɗay haqqille mum. Hay so mo juula, omo miijo ndewaagu. Hay so mo yaha, omo miijo ndewaagu. Teeni o alaa hattan ngun ndewaagu, kanko on gorko. Kono kala ɗo njiiɗaa mo, debbo so haali, taɗo gasi hankadi ni maayde. Ɓeen ne ngoodi. Ɓeen so peewnitiima e debbo, hay so koye mbedda, hay so koye galle, hay so koye weendu, hay so koye mbalka, ɓe keewi ko yande e joomum. Ɓeen ne keewi ko rafiiji. O sahaa hannde, aɗum wayno leydi e men, kono so tawii haaletaake, jeertetaake, hunde feeñata, mbele bandiraɓe rewɓe kala mbawa ferde peeña, ko hunde laatinde ne woodi. Geɗal gongal ngal, musidɓe tedduɓe, ko oɗo henna gorko, o resi kanko ne joom suudu makko, kanko wulliti. O resi debbo o, kono kala nde o arti galle o tawata ɗum debbo o, tawata debbo o yalti. Kala nde o arti, o tawata ko debbo o yalti. So arti golle, o tawata ko debbo o yalti. So mo ɗon, debbo ne ɗon, kono so yalti debbo ala ɗon. Ala fo no waɗani, kono o ronki andude holɗo debbo yahata. So o namdima, hen saji debbo wiyata yeehi ko galle hoddi mumen, walla hen saji yeehi ko galle kaari en, walla koko waɗeno porminat. Geɗe mbaɗe hono noon, musidɓe tedduɓe, o andi e hoore makko ha ɓurti, omo yiɗi joom suudu makko, yiɗa seer ɗum, kono ko combat mawɗo mo ƴetti o waɗi, o ronki. Ene limo ko arti galle maɓɓe, o tawi ɗon joom suudu makko, musidɓe tedduɓe, debbo ko jahowo tan. Ɗum noon, omo ñaagi kanko ne, hol feere nde o waɗata onon heɗotoɓe, sabu ko kamɓe kaali, kono ene wayno leydi, ene sare windere nde. Ɗum noon, toɓɓere udditinde, toɓɓe gudditiɗe nani, moni kala yo naatir hen ɗo yiɗi, naatir hen jam jam, mbasiɗen bandiraɓe rewɓe ɓe, mbasiɗen bandiraɓe worɓe, mbele enen kala garten e laabi peewal, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ma en gartu joni e dawal ɗimmal ko fate dewle so geno haaji. Eɗen goni e lefol men ɗimmol ko fate dewle alarba. En kaali ɗo henna toɓɓe ɗiɗi ɗe bandiraɓe kaalani en o sahani nguuri. E tataɓo o noon ko oɗo tigi ɓuri tampude. E tataɓo ko holi on oɗo debbo jeewo. O monay dente he, gorko o nanay dente he. Ene moƴƴi haale, sabu ene wayno leydi, gasata. Yimɓe ɓe motani ɓe cuuɗa goonga, sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ko ndewe kam woto ndendidine am haydara goɗɗum. Kaale goonga hayso ko onon, kaale goonga hayso ko ɓattiɓe on, kaale goonga hayso ko jinnaɓe maɗa." Sa haali goonga, ka maayowo. Sa haalani goonga, ka maayowo. Neɗɗo noon maayata ko laawol gootol gasi. Nguurdam noon ko laabi ɗiɗi. Nguurdam ko laabi ɗiɗi, maayde ko gootol. Sa tagaama, a are aduna ka guurɗo. Ñande wiya kaari maayi pap, o yalti aduna. Kono wo jokki nguurdam, sabu ko ñaaweteeɗo. So naati aljanna ko haa abadan, o maayata, wo naywata. So naati jeyge ko haa abadan, wo maayata, wo naywata. Maayde ko gootol, nguurdam ko laabi ɗiɗi. Ɓayde maayde ko gootol, nguurdam ko laabi ɗiɗi. Maayata tan koye aduna, a maayata baŋnge goɗɗo. Ɗum noon woto hul haalde goonga. Woto ronku haalde goonga, woto ronku feewde. Sinno wonino nguurdam ko gootol tan, sa maayi gasi. Ɗum sa yiɗi mbaya no njiɗɗa pop, sabu sa maayi gasi. Kono ngannda sa maayi ka guurtoyowo. To nguurtoyta to noon, ko ñaawoore ko ngolunɗa ko pop. Ɗum noon oɗo henna debbo, omo wuuri caɗeele ɓurɗe hamnade. Gorko makko resimo, ɓe dañji sukaaɓe nayo. Ɗiɗo worɓe, ɗiɗo rewɓe. Ɓe ngondi duuɓi 6. Gorko o fuɗɗiima dañde seeɗa, mahi huɓeere, dañi cuuɗi seeɗa. Ƴeewoyi debbo sukaajo seeɗa, addi ɗum. Kanko debbo o noon, gila debbo sukaajo ari, o yettaani geno. O yettaani joom buuɗal yurmeende. O yettaani. Sabu holɗum? On debbo garɗo o, kañum e joom galle makko o, ndarnimo koye jeyge wulge jaw. O ɓolti haa laaɓi, o haali. Gorko ne andi, debbo ne andi. On debbo desaaɗo jooni garɗo ne andi. Kadi o hucce Allah subhanahu wa ta'ala, o salligini, o wondi. O wi so tawi wonko meɗi wadde gorko o, yo geno hollumo. Bandiraɓe sehilaɓe tiiɗi, kono noon so yontande makko ari, gorko fayata e makko. Gorko hoccata ko télécommande, ene laara woni filmaji, ene naaɗo ga, ne islikino ga, ne moɗikino ga poɗɗe, ara suudu makko taw jengi. Yaltar toon ko subaka law. Kono noon so yontande o to ari, o yiyata gorko ni, hirtotako ni, ko toon hirtoyto, suudu to. Iwar toon ko taw nangue fuɗi, buuɗal yurmen taw feeñi. O wullitima e fotɓe wullitede. Kono en jettima e aduna, ɗaminare halki goonga. Ɗaminare halki ɓen fonnoɓe haalde goonga. Hay so ɓe kaala, ɓe moomat. Ɓe kaalata ɗo foti haalede. Ɓen keewi wiide mo, ko yaama min kaalde gorko o. Mami yaa to gorko o. Ɓen so ngari keewi ko noddi gorko o bangge kaalan ɗum. Mbimi ɓen kaalani goonga. Ene selli. Mi hulani hen ni. Mbimi so tawi ɓe jiɗi haalde goonga, yo ɓe joƴƴine, ɓe joƴƴina gorko, ɓe joƴƴina debbo garɗo, ɓe kaala goonga. Goonga ko ɗo haalete, o woni cuusɗo goonga. So tawi woni gorko o salima waylade, mbaɗemo embargo. Neɗɗo ko heewi ngalu ko fof, so woni wuro, so mbaɗimo embargo, gasi, doole makko gustima. Ko jibinowo, ko ɓesnowo, ko dafeteɗo, ko joom sukaɓe, ko joom galle, hay goto nat galle makko, so eɗen jiɗi goonga. Kono nde tawno ko yiɗi goonga ko natti heewde, ko yiɗi peewal ko natti heewde. Wo holliri yehi ha waɗi saha goto so defi, so yontande makko ari wo defi. E ñande hen debbo tokoso ene waɗa paynel tokosel nder suudu. Bottari makko ndi gorko o mematani. Omo jogii ɓiɗɗo mawɗo noon, on mettini hen. Mettini hen ha haalde baaba o. Baaba o wi on boniri ɗum needi. Ɓe ndugdi ɗon, baaba o fi ɓiɗɗo, ɓiɗɗo ɓernde mum metti. Hocci ungal ngam yoftade, yummo dari hakkunde. Ndeke so ari ha ɗon, bandiraɓe kala ne laara, yimɓe ne laara, hay goto haalata hen goonga, hay goto dogata hen koyɗe jam. Tene debbo ɓesni ɓiɓɓe nayo, holto faati joni? Galle bammakko natti wadde jonde. Natti wadde jonde, ni kanko, ni sukaɓe makko. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, Allah subhanahu wa ta'ala ene yamiri en nawligu, kono wiyani yo en nguuro. Ene yamiri en nawligu, kono wiyani yo en ɗaccu o. Kono min pelmi ko rewɓe ɓe. An debbo desaɗo, sa ari ngam yidde riwde o debbo mo tawɗa o, wallahi ma goɗɗo a riwma. Debbo saɗa rese, resire sabu Allah. Saɗa ara, ardu sabu Allah. Mo tawata o, tawrumo sabu Allah. Yiɗirmo sabu Allah. Ganda Allah waɗi arziki mon koye o gorko. On meeɗa yindirde, on meeɗa haaldude, on meeɗa annodirde. Hay so ɗon gannodirno, hay so ɗon jiidiranno, gande ko Allah hoddiri yon kawre o gorko. Allah hoddiri yon kawre o gorko, ndende peewon. So gorko yiɗi oñaade caloɗe, gandon so tawi gorko ne tindanma, ene daranma, ene wifanma, ene ɓoosanma, ene wima ko an tan, ko an tan, ko an tan, mawo addoy goɗɗo wiya ko kañum, kañum tan, an wo fiiruma on. Ndeke noon, kala ka yiɗa debbo hono ma waɗe, salo wadde ɗum, walla ka yiɗa waɗede, salo wadde ɗum debbo hono maɗa. Kala ka yiɗa waɗede, walla kala ka yiɗa ɓiye waɗe, salo wadde ɗum hono mo gonduɗa o. Heewi debbo desaɗo ari, ala ko addi ɗum so wona ittude o, gila o suwa arde. Ko naafi geeji ɗi mortata, wallahi debbo mo tawoyta o, o ko kaɓɓuɗo gorko ha tiiɗi, o ko jooɗiɗo e gorko o, o ko wi gorko o fof ko ɗum. Min nene de somi ari, ma yitiram nde yoor, ma keccam ki yoor, ma dadordam nde heew, ma ngurdunam kon keew. Joomum naata e cukkiri, so ari ardata moƴƴinde, ardata ko yidde heftude, e yidde bonnude. Bandiraɓe, kon rewɓe, ɓayde ko debbo e debbo, onon ndendi gorko. Eɗen gandi woni worɓe ko nofal gotal, ko gadiɗo e sokkorde fof ko on jeeyi, ha tenti ɓurɗo wuranede o, annene salo. Salo wiide aɗa wurane, Mo tawɗa o rokkumo hurum. Ndendon, mbiyamo ndenden ne hen sukaɓe men. Ndenden ɗoftoɗen joom galle men. Ndenden teddinen mo. Ndenden darjinen mo. So tawi en jowaɗo ko fewani kaɓene makko. So emo ƴetta debbo tataɓo, sen jaadani hen kaɓoɗen mo. Kaɓoɗen mo ha wula jaw. Kono ala, an lembel o sa ari ngam yidde fiide jeewo, ma tataɓel ar dirmbilo ma ha cukka. Ɗum kam en ji, eɗen pawi en gite men. Ñamlel ko joɓel. Laakara woni toon ko cabbi, woni toon ko ɓooli, woni toon ko jeyge, woni toon ko aljanna. Kono aduna ga henna kay, koyeero nani ga ha wayno leydi. Kala ko mbaɗɗa, ɗon e ɗon jiita. Yaruddul mar'u bima ya'tabir. Neɗɗo kala ko golli, ma artu ha e mum. Enen ne worɓe ɓe, tinnoɗen peewen. Ellaaji ɓurɗi heewde nana e men. Sa limi ellaaji 100 e dewgal, ko enen jogii 99 ella. Sabu so tawi mi wi noon, pawimi koye konngol annabi mo jami kise woni, nelaaɗo wi ko en aynaaɓe. Ɓayde woni aan gaynaako, mbiɗa ka gaynaako, aɗa waawani debbo gooto, aɗa waawani ɗiɗo, aɗa waawani tato, aɗa yaha haa nayo, aɗa jibini ɓiɓɓe 20, ɓiɓɓe 30, mbiya aɗa waawani, asum toi, aan kay asum jokku. Holko dañƴa saka aɗa haaɓe, aan kay a dañi combat. Ñamminde nan ɗon, yarnude nan ɗon, safrude nan ɗon, jannginde nan ɗon, diwnude nan ɗon, hokkude gilli nan ɗon, lelde moni kala haa timma nan ɗon. Sa lelima to, sa waɗi a waɗat ɗo, a waɗat ɗa, a waɗat ɗa, a waɗat ɗa. Ko aan, ɓaydi mbiɗa kaɗa waawi. Aɗa fiito becce, a waɗat haa timma. A woytotako, woytade ala. Sabu Allah haali e Qur'anil Karim, mi yamirani hay gooto so wona yewat ko waawi. Tene kala ko mbaɗɗa, komi ñaawowoma, komi kasbowoma. A taccata siraaɗi, taw leerani net. Holko ndewata mbela mi fittanuma ha mbaɗa ka wawa? Janngo jam gadda e hoore ma tana, gadda e hoore ma caɗele, leloɗa jamma, aɗa tarlo, aɗa moɗa poɗɗe, aɗa wiya ka dabraɗo, taw hay dabare goote, ka tedduɗo, ka baɗɗo, ka wawa, aɗa wi pup ñamaale, aɗa wi pup probléme uji. Mi haalano geɗal gootal ne woodi, ko geɗal ngal mbanmi wittu. Kala ɓurɗo heewde rewɓe, on ɓuri heyɗude. Kala ɓurɗo heewde rewɓe, on ɓuri heyɗude. Sabu rewɓe ɓe, ɓe mbeldata. So ɓe mbeldata, ɓe toppitta ko mani. Ha tenti sa yi, ha fuɗɗima poos ma ustade. Hay so poos ma ustaki. Sabu kamɓe kala ɓerɗe maɓɓe ne ñawe maɗa. Goto kala won ñawanne nde mbaɗɗa e mum. Won mo ɓurɗa tinnonade o. Ɓen ɓe ñawnuɗa ɓerɗe maɓɓe, so yontande maɓɓe ya heegete. Mbiyata kala hula ɗon Allah, aɗa mormorta, taw wonani goonga, a heegete ñande hen. Ɗum noon, ene moƴƴi neɗɗo kala so tawi ene jogii moyen wawde nawlirde, wawde toppitade, wawde ñamminde, wawde yarnude, wawde holtinde, wawde tottude lelnde ha timma, fonda hakkunde maɓɓe, jooɗo hakkunde maɓɓe, moƴƴina gonka maɓɓe. So tana ari, nodda ɓe kamɓe ɗiɗo, haala goonga o, wasa mortude hakkunde maɓɓe, wona cuusɗo goonga mo maññata, jaambaaro cembolinɗo mo dogata, kaalowo goonga joom nawliigu mo ooñotaako. Sa woni oɗo henna, ma won gorko nunɗuɗo poɗɗo, guddiɗo deme mum aljanna, jeyge mo naatata. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, yo Allah rokku en jam, rokku en ɓural, rokku en sutura, rokku en ndenka, kame yaajende. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jam ñallu wuro e ladde.